ko ɗo e Sénégal kadi mi bon wawa yiide image makko ganduɗa omo liɗi wallu goɗɗum ɗum ɗo ɗi jiita ɗo kam a majjani lamba meɗen kadi minen wona ko minen ni tegata combat ji ɗi mais aɗa jogo wallidiɓe ɓe ganduɗa goto foof ene yiiɗi wadde publicité marchandise voilà ɓen ɗon garat wallodirde ma a tawga ɓen ɗon ko garat jiiɗi ko neɗɗo nanaɗo ko nden ɓe mbawata ittude jawdi mabɓe ɓe mbaɗa hen minen nene bon mbaɗirta hunde ko beele daña hen bon mbeɗa yi noon bon vraiment an ka belɗo jaggodirde kadi hande ko ardema ɗo o gañoɗo ko 600 000 wonta ko min fuɗɗi wadde par ce que nomi haalne gueɗel gotel ñande combat o ñehen mayi karuji ummo noachot ɓoggue baba c'est bien ɗum c'est noaji kamɓe fof kamɓe fof gara waɗa supporté moon voilà joni noon après no mbatten ko ɓuuri yawde aɗen ɗo joni min jogui combat tohosi bon koye sabi tohosi ɗi tan min mbaɗata ɗumen pour yaltinde hen gaye mawɗi ɗi bon joni pour waɗe test kadi filmé waɗe lancé combat o ɗon télé ɗi kollira ɗum wonde ɓuuri umme Mauritanie fuɗɗima libde e combat mum yimɓe hewɓe so wiyama wadde ɗo joni e mbiruji mawɗi ɗi tan ma jaram ɗumen Sénégal ɓe ganda noon ɓe ma jaram ɗumen arde eyyi yanta ɓe o ɗuminta ɓe ɗo joni wonmo puɗɗimi haaldude so mummin ɗo koye on ɗon démarche woni bon mi waddamo e ɓen ɗon après vraiment kala ko so liɓi joomum tan siksi makko ne wawi hankkandi ok donc dal somi faami joni somi faami ande jiɗa waɗdema ko combat test quoi eyyi voilà surtout combat test mbir tokoso quoi bon o eyyi onon mbir tokos non ko wona mbirto ko test quoi eyyi aɗa ɓeɗo joni hannde ko ruwaji ɓen ƴetti dora paami waɗo joni wonɓe toriɓe nan ɗon ala min ke comme roi eyyi c'est bien joni il faut mbaɗa test ɓe waddatma ɓe sa liɓiɓe somi liɓi joomum maayi noon somi waɗi ɗum noon non ko lambu ko contrat so maayi kañum perti so waɗi kam noon so warima tan min mbaɗma e caisse ɗum min nawluma noachot sa aɗen ɗo ene waɗi ɗum ɗoji mum quoi ko combat gomɓe eyyi an kay partan ɗo kam combat Sénégal ko simple fof Mouhamadou Lamine combat tan aɗa dal jumga o jaaɓi kanko ala ko wat ko min woni foof min woni ménagére mi jaaɓimi voilà an woni mélangé voilà donc gueɗe goto tan jinnomi oɗo saaha gueɗe arɗo ha joni ayi kadi entraînement uji e train de vie o foof no ɗumi musla min jitta waɗa feeta min keeɓa avance ɗum ala probléme min hannde an wimo kala ko mbiɗa mboɗo hoolima minen ko hono ɓe min ƴeewata puisque hen min dañata ko woni métial ma noon awa sala puisque ko kalis addata halis bon peut être que so mbaɗa waɗama test aɗa wawi arde ɗo e kihir ndewa galle waɗani ɗum waɗama chèque après signina o signina en même temps taw mi haalde on ɗon dossier ji mum so tawi waɗi accord kañum ne signina o signina faami goto fof signina après gara noon ɗo ha combat ji mawɗi nda kala ko sohli walla an ko cohluɗa après so liɓi oɗo avant makko de combat goɗɗo signinanen min mboɗo wawi tottuɗon haalis kala combat mo signami heɓa haalis ala probléme donc wadde kikkiɗe meɗa wawi arande ɗo kikiɗe ara inchallah mami rewte mami waɗon téléphone après gara toon inchallah no foti foti bon an ara sa ari bon en attendant attendre mi suwa andudemo konko mais an kam bo garanti ma est ce que 1 500 000 jiɗami waɗ man avance walla ko ɗum mon ami 1 500 000 no woni ko guyo walla CFA CFA 1 500 000 walla moƴƴene moƴ ko avance de avance eyi avance o no moƴƴi 1 500 000 wande jiɗɗa ɓeyde seeɗa non so tawi no moƴƴi ana moƴƴi kay no moƴƴi jogor hen tan halis kadi so wona jungo ma kikiɗe ɗum ɗo ko pour tan aɗa andi halfa hoofaji voilà c'est bien et pour entraînement tinoɗa waɗa entraînement non inchallah waɗanema yakar inchallah mbaɗama entraîne de non sa daari formation mbaɗama entraîne inchallah min kersintama inchallah joni wadde après mi yaha ok wadde meɗen heɗimaki wallah c'est bien merci ok a jarama merci waay on jarama tima ka moƴƴo a jarama waay après mo men par appel ma inchallah jiɗi ɗo tan ok Oman Lamine Sapadiga